Salam la famille, Bixou 224. Il est exactement 10 h ici même à Paris. Donc 8 h GMT. 8 h en Guinée. Aujourd'hui on est le dimanche 21 septembre 2025. Le jour de référendum. En Guinée, référendum pour l'adoption de la nouvelle constitution en Guinée. Voilà. Avant de dormir, parce que bon, je ne me suis pas endormi d'abord, je viens à peine de rentrer. J'ai un petit message très important à lancer. Parce que bon, si je ne dis pas ça là, franchement, perso, je vais m'en vouloir. Donc il faut que je dise ça. Et toutes les personnes qui ne comprennent pas Pula, excusez-moi très fort. Je vais m'exprimer un peu en Pula. Parce qu'on sait comment les choses se passent en Guinée. Surtout des jours comme ça. Voilà. Musibe. Mi fait un message on to sokuni ko mi andenten quoi. Surtout on terbeka axe. Ande ko élection la Guinée. On yi ko sati ko. En gente ke iden suti. Voyez-vous? Il a ko feji. Il a feji. Mi fa landintingol jama surtout mako ba benka axe. Mi wowlino. Kono ko mi filli to kadi. À nouveau. Kosati o kosati. Tamoyal ta manifesto nani. La Guinée do. Fes. Moko ba be mo ben nange pay ko ka ciudi nani ay stay ko gerto ko mardo ngabbe ko ka ciudi nani mi jeji o yandi fi Allah pardon parce que mi andenti na do seda mingila mi mandi ko kona krimi mi wonno gila tal lansana konte la ngandi peji boy ko feji janvier février 2007 mi ngari mi do ka kene la ngandi yimbe ko wara on fop do ngandi yalti fus dum itali lansana konte kalamu voyez-vous ko may de makonde ngiti mo kalamu dadi sengari 28 septembre 2009 mi ngari mi do ka yasi yimbe may ko be may na ko yimbe may kon de base na do ngiti mo kalamu de na do ngiti dadis kalamu ko bay be ko ndiri hakune mabbe be wari ndiri hakune mabbe be felli ndiri ko do ngiti mo kalamu na fi yimbe may restay ko do non déclencher na fali ko tidi Alpha Condé ari kalamu manifestation ji mi anda ko di jelu wadi yimbe wara no kungotu ngo yimbe goto ben no kungotu yimbe temede wara unitali mo kalamu ko be o jettuno fiyo danduno ko be non décidi ko ben itti mo kalamu est-ce que l'on famule mai be mai ni min era ko min mi landa ko hombo mai mi mantaki ay goto ni ko famiji mabbe din tum mantibe seda be ni min ngo mi manditi be do sori be lami ke manifestation ji wadi wonde fi ko lana wonana yimbe ware dum itali be kabodi non be burtu jodade be burtu nyang kambe jodagol ha fejjiti kayro non koy emi wonna on piu ngotu be sori be do lami be do ni mo fi jeri hara ko lagine mi yadda de extérieur wonterbe France yo yalto manifesto na problème wonterbe Amerique yo yalto manifesto na problème wonterbe Canada yo yalto manifesto na problème ibe muti lagine sata kural felle lagine ngal tawa be ka
sori benga kadi be yaltata e laawi police yaltata do e laawi be yaltata mawdo finkari warendi goddo be warata do goddo e laawi ngayni ke manifestation ji wadi e France do ko tiidi do nan Nepal ni ay goto fellata ke do kural si satti ya ko nyama ko be ukata jama'o madum be hendo yimbe be sokoya garde à vue do le de porto lagine nanan lagine si a figiri sida arsika harada arsika tro ko ya wo wali uba c'est-à-dire be hendo ma be maroya hare da mari adresse hara yimbe ben no andi ka wonuda fami ma no andi ka wonuda harada arsika kaka kaso harada arsika tro dimmitel mun sida arsika kadi dimmitel mun ko kural hara jama on fop no andi awakari mai be ngure mande no andi a mai be hendo ma be surrai be andi a mai donc andi sta yonti mai hino anda o mai hino fellita o mai donc himo wawa munyegol be ngure makko nde yahay dano ara be andi o mai sina dun tamundu ko ya mutu destination inconnue a joldo a jawru a wuro a mayu hara e goto anda ding exemple ji don fop yama donc tamo fijir de dimmitel mu si andari wonu be dogande laamu e laami be fendo c'est-à-dire wonu be ben kalamu fendo duudu be mabbe wonno be noddude tippirde fiyo e bulamu et tout ça nodduɓe ɗo yimɓe yaltu manifesto gila 2007 en 2008 en 2009 nodduɓe manifestation tan Alpha Condé wonnoɓe tippirde nugol voilà wiɓe tippirde ari fiyo nundal ñiibu ande ko ɓe woni kalamu ɗuɗuɓe maɓɓe ide wawi lintugol inde ɗen iɗon ande simi lintaɗi on yi ka voilà e nder wonuɓe noddude fendo e manifeste ino jeeya e ɓen laaminoɓe hanki wonnoɓe warde yimɓe donc jiiɓol ndun tiiɗu e nder wonuɓe ɓen noddude e manifeste ɗuɗuɓe maɓɓe ɓe nunɗa ko haaju maɓɓe ɓe jokki perdoɓɓen ko citoyen lamda wonɓe ɓe leyi parce que kamɓe sattata ha ɓe ware kamɓe si ɗum sattiya koye ɓe nange ɓe soke kono an pay kum citoyen lamda ka axe ɓe watte kural ɓe feƴƴa jawwalo tallo donc c'est un peu ça min ko message an on noon hande jokke sayi lagine do lagine min noon min ɓe laɓanayo reedu wallahi billahi tallahi mi ɗawayo miɗa en town par ce que mi ala intérêt min mo wata joɗagol ɗo France par ce que mi lan jooɗi Paris satta kural felle lagine ngal tawalan ɗo en plus yimɓe ɗiɗo par exemple yimɓe ɗiɗo muutiɓe lagine jooɗi ɓe Occident innuɗoma ya dogu criminel jo mata tuɗo criminel jo jogiiɗo finkari mo amatama fellugol ma ya artata e innuɗoma ya tuɗo on pourtant kanko himo muuti on ko indoma on ta tuɗomo kon ɗon hiɗamma na affaire nafiki yagal na affaire parce que andimi ɓe no maɗɗi élément langage ɓeyɗa gonga ko yimɓe no wodi yimɓe hakkude men ɓe wonti bumɓe ɓe wontino bumɓe donc eɓe créé élément de langage ji fi suusayɓe wolangol jama on gonga ɓen fiita ɓen ɗon heɗe oh c'est un vendu oh ɓe soodi kaari oh vraiment ña Simandou 2040 patati patata tu vois ko siga ɗingalaji ɓe maɗɗi fiita on jento min mi ɗawoyam dan taw indoma ya dogu criminel jo indoma ya darto criminel jon ko indoma ya dogu ma on ko ngiɗamma pourtant le min ko ɗum mi yetto parce que minata miñirawo ayo yaltu manifesto minata siɗɗo an hay goto yo yaltu ko minata ko miñirawo ma siɗɗo an ma ɓiɗɗo an minata ɗum ɓiɗɗo goɗɗo goo ma siɗɗo goɗɗo goo ma miñirawo goɗɗo goo
Ming, non. Nani. Manifesta gol itata change ta go la Guinée. Si changer non changer non. Il y a qu'à faire des mots. Allez, franchement, que Dieu bénisse la Guinée, qu'il protège les Guinéens. Allahumma amina ya Rabbi. Et à toutes les forces de l'ordre, soyez républicains. Ce n'est pas, mais ça dit, même si quelqu'un sort pour manifester, ce n'est pas une raison valable pour lui tirer dessus. Mais la triste réalité fait que on a des compatriotes qui continuent à tomber sous des balles parce qu'ils ont manifesté. Ça, c'est dommage. Donc moi, je vais m'adresser à toute cette population, surtout du côté de l'Axe. On connaît. Wassalam, Big Sur 224.